musidɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wuro Himadu Selenga Jali Gela Sinthiou Jali Gela Diboli Mali Diboli Sénégal momori kon waktu yoni ha to kidira e nder galle Ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal wuro kidira ɗiɗo hen jammaji ɗiɗi kala commerçaɓe taweteɓe toon e kala jamma bandiji ne jana e nder wuro ngo ma en kettoyo hen cimtola musidɗo men Amadou Dioba wi gawlo ɓalejo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall gila hanke hande kala ne tawe yoga galleji diineji taweteɗe nder leydi Sénégal gam heɓanade jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam jogorɗo yiɓɓinede ñalawma janggo to leydi Mauritanie landaji lunda dawrugol leydi ndi mbaɗi kaldigal ma en ketto e nder kabruji men musidɗo meɗen Alhassane Oumara Mbodj to leydi Mauritanie to leydi Mali kon jango waɗi to wuro wiyetego Boya ne tawe e nder diwana Gawo ko famdi ko kala yimɓe jeeta to mbasi pittali mumen dabeje kewɗe gujjama toon to leydi Niger to ɓooli garnoɗi toon e nder capanɗe 4 département waɗi hen guure kewɗe joliɗe ha ganduɗa kene tolno capanɗe jeeyo neɗɗo heddima hen to Burkina Faso yeewi jayde witede zone Afrique kame jaydeli tawiteɗe nder leydi France kala ɗe kolliti wonande jaydeli wonande ɗiɓe jaltinta e nder leydi Burkina Faso kala ko fenade ɓolde kabruji men manamen ha to Guinée Conakry ma en jaaha to Côte d'Ivoire Égypte ha to jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase jeegoma silto hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti
Kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall hanki waɗi jillu mum yoga e galleji khalifaɓe diine toon to Tiwawon wo jaɓɓama toon jaɓɓungal paayodingal no feewi kanko hoorejo leydi ndi wo joɗodima e khalifa général mo Tijaniya woni Serigne Babacar Sy Mansour on non arti wonande bila mawɗo leydi ndi e golle mum ngarɗuɗe ɗiɗo hen duuɓi 12 ɗe o laami leydi ndi Sénégal o waɗi hen fayidagal mangal no feewi ko wona ɗum ko kadi kanko mawɗo leydi ndi wo ñigonoma ɗum koye caggal campagne mo waɗatno mo hollinno sernaɓe ko citoyen no comme citoyen heddiɓe ni kanko khalifa o arti e haalde ɗin kongoɗi wa andini ɓiɓɓe leydi ndi kala khalifaɓe ɓe e sernaɓe kala ko citoyen no ɓiɓɓe leydi ndi kala ni ɗum jeeyi sababu toppitademo galleji diine ɗe ko yimɓe gonno ko paamani haala makko ka kono haala makko kay ene garɗi ene laabti ko wona ɗum ko noon kanko on khalifa général mo Tijaniya wo arti e yonnude Sénégal émergent gam darde mawɗo leydi ndi kadi jungo mum e nder wuro Tiwawon ha tenti kadi jungo mum e juma mawɗo mo Tiwawon kami Jawiya Alhaji Malick Sy mo Tiwawon kami gueɗe ɓamtotoɗe e nder gendi ndi leydi Sénégal hay galleji din ɗi kala ko wona ɗum ko noon kanko khalifa o holliti wonande mo Benno Bokk Yakar suuɓi Amadou Ba ene wayno ni laamima leydi ndi Sénégal kono kadi omo soli ɗum ko fate banggue duwawa nde jomiraɗo yetta ɗum leydi ndi kañumne jokka ko fate banggue Sénégal émergent kanko mo leydi Sénégal o yillima e nokkuji kewɗi no fewi o rokkama ɗon jeenari mawdi taw rokkimo ɗum ko Demba Dioba Sy woni maire nokku o hokkimo ɗon taw ko leydi ndi ganduɗa ko ujunnaje 3.5 hectare ɗum koye teddungal mawɗo leydi ndi Sénégal noon holliti mbaynigo mum e mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam jillu makko en tant que président cakkitigo ɗon ɗo wuro Tiwawona nde o iwi ɗon ɗo Tiwawona o yeehi ko toon to Ndiassane hakkude makko e khalifa mo Ndiassane ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴi no fewi on holliti weltare mawde no fewi gam darde mawɗo leydi ndi e Sénégal juuɗe mum tene kadi kala nokkuji e nder leydi ndi Sénégal ƴellidi ɗum faggude leydi Sénégal ha tenti to banggue jangguin Qur'anil Karim kanko hoore leydi ndi noon omo yaade sete timmuɗo Amadou Ba hoore jagorɗo makko Abdoulaye Daouda Diallo tambiɗo conseil économique et social environnemental oɗo biyeteɗo woni Flex Abdoulaye Dione jagorɗo gueɗe nder leydi kami jacingol laamu e délégation goɗɗo kala nde ɓe giwi ɗon ɓe jeehi koto Ceneba toonne kadi ɓe jaɓɓa toon jaɓɓungal payidingal no fewi khalifa mo Ceneba arti e yettude mawɗo leydi ndi Sénégal juuɗe mum jettima khalifaɓe galleji diine ɗi kala kay galle diine wonko heeɓi e laamu hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall ko wala ɗum ko noon Macky holliti toon fandari mum ko yidde ɗum Qur'anil Karim janggueteɗe leydi Sénégal on nde jangguete nde tawno ɓiɓɓe leydi ndi Qur'ana moɓe janggata o ne selli diine moɓe jogui o ne selli firti kalɗo ɓe jeehi aɓe gartira kawguel gam jangde mabɓe Qur'anil Karim ɗum ɗo henno wona hunde wemde ɗum noon ko hunde fonde toppitede no fewi ɗon ɗo Ceneba ɗo khalifa o rokkimo ɗon teddungal manggal no fewi rokkimo deftere Qur'ana yondande no fewi rokkimo kurus joɗɗo no fewi kami sajade yonde garɗude kanko hooreji leydi Sénégal o waloyi hanki ko toon to Kaolaka ñalawma hande o wo joɗodima e khalifa général mo Madina Baye woni Serigne Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴi no fewi kanko khalifa o holliti hooreji leydi Sénégal kay ko nafoore wonande leydi ndi Sénégal kala saabu ala kalɗo jungo makko hedde nder leydi Sénégal ha tenti noon e galleji diine ɗi kala toon to Madina Baye wasde hooreji leydi Sénégal yindirde e hooreji leydi Amérique caggal jilluji mabɓe ɗiɓe mbanno toon to États-Unis de Amérique gam tawtorede jonde wattude 18 jonde to fedde gotago windere
jayndeli kewɗi noon ha tendi to banggue layti rendo ɗi garti hen no fewi gam hollirde ene gasa Joe Biden koko ruŋimo no fewi ko wona ɗum ko ambassadeur mo leydi Amérique taweteɗo to Dakar holliti wona ɗum woni ɗum agenda mawɗo leydi Sénégal kame agenda horeji leydi Amérique agenda ji mabɓe ɗiɗi kala ngalani hen yidirde ɗum noon yimɓeɓe woto ndenditin ko yadani firti tan oɗo saha leydi Sénégal e leydi Amérique ene jogui jokkodiral moƴƴal no fewi duttoɗen ko toon to Madina Baye gammu Madina Baye kene tolno e 900 police woni ko nawa toon tambade nden kay kisal iwoɓe yoga e banggueji kala ganduɗa kene foto wonde 12 gujjo woni ko nanga hen taw ko yahoɓe tan ɓittini yimɓe e beddaji ɗon miccoɗen Abou So Baɗowo jayde mum taw jayde nde o sifra en ko wiiɓe wujjoɓe gueloɗi taw kadi o jofoto hen ko yettode makko kanko hoore makko gartaten koye communiqué wonande douane ɓe jaltini communiqué ɓe kolliti aɓe kabra dendagal Sénégal naɓe kala wonande won site goto windi wi wonande douane mo leydi Sénégal ene yeeya otoji tettaɗi to kaggulaɗe mo Dakar ɓe kolliti e wiide Abdourahmane Dieye kam woni directeur de douane wo holliti ɗum wodani ko fenade latide tene kadi ko lamde ceer ɗum noon hay goto woto naade hen oɗo saaha no siftino leydi Sénégal ne heewi ferkoɓe e funtoɓe to banggue otoji moni kala nde rentoto en to Diourbel ko dognowo moto Jakarta goto kam tuufa pecce jamma taw ko bandiji tuufimo sanga 3 heures ha fenma 4 heures to kera Mbay Faala Baylaya to kera Baylaya ko toon ɓe jooɓi fittandu makko gorko mo duuɓi 23 ɓandu mum ne tawi to morgo oɗo saaha noon loskoji ene jokki hen jehetena ko ha toon to cuuɗi men kiidira taw yen toon Amadou Diop gawlo ɓalejo jamma alet e jamma hanki o kala woyɓe gaari toon to bitigaji hen goto ko capa to goɗɗo koye jolfo yana hay ɗumen kay ɓe ɗaccata ha jenga ko sanga gueeƴe walla ni hakkude futuro e gueeƴe ko nden ɓe kewi arde ɓe jogui fetilaji Amadou Diop ɗum holno yaari ko kewi toon to kiidira e wuuro kiidira ngo ko noon tigui weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma Sar Abdullaahi Saar ceernam mi salmini mi juurima mi salmini dendagal hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe to mbawi wonde eno mbawi wonirde kala ɗo e wuuro men kiidira kabaru garanɗo en ɗo hande mo gonduɗen ɗo e wuuro men kiidira no jamma alet wonde de banggal waktuji 22 ɗum woni 22 heures jamma ɓe gandanɗa hoore maɗa jogitiɓe yenɓe ɗo e bitik mo gandanɗon ko bitik capato gonɗo ɗo e leegal pom e nder kiidira quartier pom e nder kiidira banggal waktuji 22 ɗum ɗon noon ko jogitiɓe ɗiɗo arɓe e Jakarta eɓe maskino noon nde ɓe maskito nde ɓe garande nde eɓe maski ɓe naati bitik o caggal nde naati bitik nde noon ɓe jogiti fetelaji ɗi ɓe jeehi ha ɓe naati ɓe kawri ɗon noon safarɓe ɓe ɗiɗo ene ɗon e nder bitik he caggal mum nde ɓe ganduɗa noon goto ne heddino nder ɓe cikki mataw ko goto e caggal mum noon nde ɓe naati ɓe mbawi jajiski ɓe pawi e dande goto o ɓe mbi kalis ɓe jaltin kalis o hawre goɗɗo yalti toon pettiɓe noon goɗɗo jaltutono hen noon ɓe jiiɗi fellude nde ɓe pelli nde noon hawre hakkude nafki e wuttulo ngo woni oɗon capato biyeteɗo Sidi Fall kanko Sidi Fall noon mo wonduno e goɗɗo ne wiye Baba ɓen gonno safarɓe wonnoɓe e nder bitik ɓe Sidi Fall noon ko on woni mo gaañi e fetelo mo memi hakkude wuttuloji mumen ɗon gaañi on waktu noon nawa toon to centre district mo Kidira caggal mum o waɗa évacué o nawa toon to Tambacounda e noon kolinkoɓe jooɗiɓe ɗo e noon hono chef de brigade mo Kidira immima kañumne e jammago e dimanche e ari dari hen darde tinde kadi noddi kadi e wiyeteɓe garsi jooɗiɓe toon to wuuro men nayyi ɓen on kan kadi ari yante mabɓe ɗo ɓe goni hen jamma o foof ha ko weeti hande kadi e subaka he ko hen ɓe gonno ɗum ene dukke gasani hande kadi to gonɗen ɗo altine jamma 21 heures hande kadi ɓe jeehi kadi ɓe janoyi kadi e bitik jolfo goto ɗo e quartier Liberté e joom bitik o noon mbiyete ko bitik Sey ɓen ko jolfuɓe ɓenne kadi ɓe naati bitik mum e caggal nde 21 heures yoni ɓe gaari hande kadi ɓe naati toon no mbirni goto ko cewɗo boɗejo
goɗɗo ko joom ɓandu ɓaleejo ko noon ɓe cifiriɓe no ɓe jiiriɓe ni te on waɗi kilot caggal nde ɓe ko jaati biti ko noon ɓe kawri ɗon e yimɓe ɗiɗo skiliyaneɓe suka debbo e suka gorko goto ene jooɗi ene coodanno e to bitik ɗo caggal mum nde ɓe jetti noon ɓe beltini fetel o to mbi eɓe pellowaji o hawre e gonɗo ɗon goto en ɗon mbi filtini junngo ngo fetel o kisore e felli dow nde felli dow nde noon ɓe dogi te ɓe jaltande noon hawre suka goto ene wiye Samba Ndiaye ene garanno oto mum sara ɗon yiiɓi no ɓe nderirte ɓe ɓama jakarta o kadi yiriɓe fetel o riddiɓe oto mum noon ha hedde passage sa nouveau lawol Bakel aɗa andi kadi moto e oto wona gotum yon to moto natata taw oto wawa nadde ɗon mataw ko ɗon woni to ɓe paldiriɓe ɗum ɗon noon hande jamma ko jamma gonga ɗanaka hande ko kaya mbeya tan woni ɗo hande to wonɗo ɗon hay renfort immima toon to Bakel yantude brigade gendarmerie mo Kidira yantude e kan karsi mo Nayi ɓeɗo fof hande nana e nder e wuuro he ene gawni to wuuro ngo fof no fotirno ɗum ɗon noon yen paam ɗeɗo balɗe ko ɗum woni ko heɓinin ɗo e Kidira hanki ko hono mon 10 heures 22 heures jamma hande kadi ko 21 heures jamma ɗum noon hay yimɓe lelaki taw te ko arɓe ɓe jogui sukaɓe ɗiɗo ko moto jakarta ɓe jogui ɓeɗo balɗe noon kam ko ɗum woni ko kirtiɗo hande e wuuro meɗen Kidira ko gandanɗa hoore maɗa jangguji musɗi mettuɗi ɗi gandanɗa hoore maɗa ko ɗum woni ko wonɗo e wonno ko musidɗo men Amadou Diop to Gawlo Ɓaleejo en ñaguima yafuya dandene famɗi seeɗa ko toon to Kidira ɗiɗo hen jammaji ɗiɗi kala ko wiiɓe garata e nder wuuro ngo hayso tawi woni jammo jenggani taw no fewi mbi yimɓe tan kala cuɗɗo gujjo ko gujjo ɗum noon kala ganduɗo kaari ko gujjo kalte gujjo nanggue yimɓeɓe kala gona e jaam politique Ousmane Sonko gardinoɗo landa Pastef pirtaka ha laaɓi inde mum ittama e liste électorale 2024 ɗum wonno ko ñande 19 lewru septembre ɗo balɗe kala jayidil ɗi ene garta e rippude oɗon fannu étudiant goto kam jagga nanguira 300 e nogas e jeeɗiɗi foɗɗere taw ko poɗɗe bireɗe estiside taw ganduɗa ko ɗum noon ko poɗɗe lomtiɗe comme genre drogue joomum hay sene mucca andata kanko inde makko AT Silla Amadou Tidiane Silla to site Dammel ɗo sawmo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe ɓe commissaire a keɓe ɗanle ɗe ndewani lawol haɓade ɗum kene tolno e 40 migrant ɓen goni wiyaɓe teeɓa ton to jefera ha faymata Joal kame Mboro ñande jamma nogas e nayyi jofi nogas e joyya nduɗo hen lewru 11 hen doogui kene tolno e 100 litre essence woni ko yiita ɗon Dakar ɗaɓɓiri leydi Nigéria nde artirta Cheikh Ahmed Cissé mo ganduɗa kalnoɗo e nelaɗo min tedduɗo haala ka yooɗani haale Qur'ana ka yooɗani nde wawata ñawede e nder gendi leydi Sénégal jeeheten ko ton to Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam jogorɗo yuɓɓinede ñalawma janggo nogas e jeeɗiɗi ɗon ɗo wuuro teddungo Madina Gounass ma en ketto cimtol musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdullaahi Saar mi saminima no feewi kadi mi juurimama mi samni dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma habuji men ɗo e nder wuuro men tottugo Madina Gounass Sar Abdullaahi Saar eɗen gandi gonnen koye lewru mawlud nabi sallllahu alayhi wa sallam jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo e nder tottugo Madina Gounass gila lewru ndu dari koye ɓurdi wona tawarakal machallah bandiraɓe mbaɗi hen ko weɗɗa mbaɗi hen golle payɗinde golle mantiniɗe e ñalawma hande ɓe mbawi foftade alarba janggo jogor yuɓɓinede e jamma o so allahu lamɗo jaaɓi e gardugol ceerno Ƴama Tidiani Ba haali tottude Madina Gounass e dendagal ɓesgu makko e dendagal almuɓe kala e kuuɓal wadde noon nokku o nan fuɗɗo fewnede ɗon ɗo jamma o jogori waɗe ɗo ko ɓen seeɗa ɓe ganduɗa so yaha jamma o janggi aroɓe ene mbasi o ene mbajo ene kalda yimɓe siira nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam andama tabarakal machallah noon ko Sar Abdullaahi Saar yoga e guuri siraji tawete nder Madina Gounass kamina kadi yoga hen ene jogori yuɓɓinde oɗon ñalawma hoyne wuuro men Daaru Hijrat woni Daaru Sarifaɓe nane kadi wuuro men Madina Tuwat e guure goɗɗe kamɓe kala en jogori yuɓɓinde oɗo jamma mawlid nabi sallllahu alayhi wa sallam tawtiri dendagal bandiraɓe juɓɓe kala yoga guure ɓe ganduɗa ɓen juɓɓinani mawlid o toon to nokkuji men ɓen ko ɗo garta e wuttude ngo Madina Gounass wawa yuɓɓinede ɗo
hano hanirtini ha salatu kono kadi sere men jamri de badde sunna wadde kadi needi haade walawol sabu ko nelaado buddu windere kany woni mantede wadde moje kany wade hen e rewne e lawol wade e sunna hano Allah yidirni Abdullaahi Saar mi sammin jurmam no feewi mi samdinagal bandiraɓe kande kubal e ciftora musidɗo Amadou Issa Kebe men kartata mo ganduɗa siftor ɗum ma en tampara siftor ɗum sabu golle mum mantinde e renda ngo golle mantinde e leñol ngol wadde on en kartara haalde ɗum e siftor ɗum yo Allah hinoma yafoma haadnama aljanna wayen sakkanadema e doradema ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗoytema jene gonas fewde weltare TV weltaɓe felandu diine ma Saar Abdullaahi Saar. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ɗo ciftorɗa musidɗo men Ahmadou Issa Kebe gorko mo mbotto gownoɗo wonde toon to Ziguinchor ma en jaa ha toon to Guénale ɗe mbotto ñalawma hannde o ko ñalawma teskaɗo mo kanko on ceerno Ahmadou Issa Kebe mo wowno yuɓɓinde ñande ne weeta ne wona mawlidi nabi sallallahu alih w sallam ɗon ɗo mbotto ɗo nde tawno kanko hewno tambade jamma annabi o sallallahu alayhi wa sallam wasiyaji makko e waajuji makko hande o noon dendagal bandiraɓe almuɓe kala yogay wuuro ngo jeehi toon to Guénale to gam juuroyademo toon e wurtinde ko waɗanno ko ma en ketto seeɗa goto e miiraɓe makko woni Aliou Kebe taweteɗo toon to Guénale ɗe mbottone yaadi e sete timmuɗo gam juuroyade ceerno Ahmadou Issa Kebe. gueɗe leñol a salminama a weltanama ɗo koye Guénale min goni baade nanotade ko ziyar mo mbinomami o emin ɗo e Guénale emin tiime rawde musidɗo ma guiɗo ma ceerno Ahmadou Issa yimɓeɓe foof nan ɗo e nder Guénale o Guénale ha heewi a wawa yiide ko yimɓe neeɓe jeyata ala ko ɓe natiri e Guénale so wona innali ala la ilaha illallah ɗum woni andane a tawnama ɗo emin dardema ɗo emin tiime rawde musidɗo ma andane kadi ko an min darani ɗo e dendagal julɓe foof ha Bous Diallo en ceerno Amadou Tidiane Ba en calminama on juurama on beltanama moƴƴere Allah e moon jarama gueɗe leñol. est ce que jeyda dendagal jayde weltare TV kala ko kañum jahan ɗon toon gonan ɗon toon e dendagal hettiyankoɓe makko kanko ceerno Ahmadou Issa Kebe nde tawno yimɓe ene gurda e neɗɗo taw ganda valeur neɗɗo o koma neɗɗo maaya tan nde ganden valeur mum nde nananoɗen dande Ahmadou Issa Kebe kala saha cikkanno tan Ahmadou Issa Kebe mataw ko gonɗo Ziguinchor ko commerce tan jeeyowo ne waɗa kabaruji kono ala ceerno Ahmadou Issa Kebe ko tumnuɗo ɓen fotɓe tumnede to Guinée Bissau e nokkuji goɗɗi ha heewi ma dañi saaha goto ma en jaɓɓoyɗo e goto mo tumnuno ma arto e lappi makko ɗi o waɗano to leydi Gambie ha to Guinée Bissau ha e nder leydi ndi Sénégal toon to Ziguinchor kala kanko on Ahmadou Issa Kebe en jejjita mo sawtol mum lumbatono e kala kikiɗe ɗo e jayde men weltare TV mbotto Mauritanie Nouakchott taw yen toon musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj jam ñalle maɗa. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Saar Abdullaahi Saar kabaruji men ɓurɗi tengtude ene ñalawma hande o woni mawbaare nogas e jeegom hono lewru surtout ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati Mohamed Malamine woni e yiide gardiɗo landa INSAF woni landa laamuga o wi nanodiral ngal ɓe puɗɗi nanodirde e landaji taw ko ɗiɗi lundiɗi ɗi woni RFD e IFP koma waɗa kadi hono udditare fewde e waylo waylo kadi aɓe jokki kadi noddude e landaji keddiɗi taw ko lundiɗi ɗi nde kadi e nootoɓe assemblée nationale wawi kadi kono bayyinde e sociaux mabɓe kono ordinaire e nder nde ɗo hitande taw kadi ko ɓen sarɗiyankoɓe ujunaje ɗiɗi nogas tere ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi taw kadi ko jonde mabɓe waɗata ko ñande 2 octobre hawra koye amde 2 octobre ujunaje ɗiɗi nogas tere ɗo e sanga kay waktuji 12 ɓiijo ɓe mbawata kadi kono arde toon kanko noon wawi kono bayinede e ñalawma hanki on amde nogas e 5 lewru surtout ujunaje ɗiɗi nogas e tati ha wawi kadi hono totta ɗum hen taw ko ɗerewol e agence de presse mauritanienne wawi hono bayinde ɗum wi wonɗo gardiɗo kadi jakka guendi mo leydi hono Mauritanie ene noddi e dendagal sarɗiyankoɓe nde tawtoɗe ɗeɗo golle puɗɗotoɗe ɗe ñande amde 2 lewru taw kadi ko octobre ujunaje ɗiɗi e nogas e tati cifodiral waɗi hakkude taw kadi ko ardiɓe jeune France wondude e gardiɗo taw kadi ko sinim ɓe mbawi kadi
chiffodiral hono nandiral kanko hono président de l'autorité tako jeune en France mo no adibu pere do hono ba Abdullaahi hono Mamadou Boudi andite hono blé et directeur général tako administratif de la société nationale de l'industrie et des mines woni sinim bu wi pere do Mohamed Val wul telemidi be mbawi hono chiffodirde nyere nogas e joyi lewru siltu ujunay de nogas tati e ko wonande kadi ton to jodorde taw ko jeune France mo no adibu taw ko convention hakkunde mabbe kambe jeune français e wonde e sinim e jeune français wawi hono rokkude kay hono sinim taw kadi ko terrain wawde kadi ko jaajdo no fewi ma won capande nayi e jeeta ko hectare habe mbawa kadi mahde hen taw ko logement ji ben li gollotobe e sinim be de dum do non déclaration taw ko do bureau taw agence mauritanienne d'information taw kadi ko bere hono ba wul chamoud ko kanko directeur bayinango sinim o wawi hono wadde jettor makko keerido e odo kadi gardudo taw ko jeune en France e wawde rokkude be e fartangi e dañde kay odo terrain habe mbawa kadi kono wadde hen ko be jidi wadde ko e dañde kadi wadde hen ɗi logement ji taw kadi ko ɓen liggotoɓe e nder sinim ha mbawa kay wawde kadi wiideɓe kadi golle mabɓe yoɓe jokku hono golle eɓe tinnare mabɓe e fofo e ɗoftade mabɓe haɓe mbawa heɓde ɗum ɗon ko fati noon e oɗo biyeɗen hono Guissé Mamadou ko kañum woni directeur général taw ko infrastructure taw ko jeune to France to on wawi kadi wiide wonde ɗeɗo golle koɗe mantinɗe no fewi e dañde taw kadi ko oɗo terrain kucciɗɗo kadi walla gonɗo e lawol nodditeur hono kabano o wi noon ko hunde wonde fartangue no fewi kadi ko sinim dañi ko hunde mawde no fewi ha ni e wawde mahde hen ɗiɗo logement ji taw kadi ko liggantoɓe mumɓe mbawa kadi dañde taw ko ɗiɗo logement ji hono baɗɗi hono fayida kanko noon gardiɗo hono jeune français ba Abdullaahi Mamadou o wawi kono kankone wadde jillu e ɗin sancieji ɗi tuwa taw gasde taw ha ni e oɗo centre commercial taw kadi ko centre d'affaires taw ko liggoyaji ɗi cuwa taw gasde kono noon capanɗe jeegom e nder temedere fuɗɗima hen wawde hono gasde ɗum noon o wawi kadi ƴewde kadi kono oɗo taw kadi ko bâtiment kadi ene mawnugol mum hani e ƴewde e ɓen technicien ji ha mbawa kadi waɗdude mo hen won ɗiɗon kadi rokkude mo ɗiɗon détail uji hawa kadi arta hen no fewi o wawa kadi kono famde hen e gueɗe ɗe o famano centre o noon wawi kadi kono dañde kadi ko 15 taw ko ujunere mètre carré ene waɗi taw kadi ko rez-de-chaussée ene waɗi étage uji tati ene waɗi kadi taw kadi magasin ngaji taw kadi ko ɗiyen ko jeeyirɗe wonde kadi banque ene wonde salle uji taw ko ɗiɗi de conférence taw kadi e wonde kono parking taw ko d'espace taw kadi vert kadi ene mana hen o wawi noon no wiide wonde kadi ƴewde kadi wonɗi leggeyaji patuɗi e lawol gummingol toon to quartier général de la première région militaire ha fayni to quartier biyeteɗo hono Dubaï taw noon juutede mum ma won ujunnaji ɗi e temedere e capanɗe joyi métre jaajide mum ko 17 métre e taw kadi ko towendi ma won nogas e joyi taw ko centimétre ene wayno noon ligguey o kañumne ma won capanɗe tati e nder temedere ko fuɗɗi waɗede hen ko ene wayno taw trama noon cifodiral ngal ko walaɗo kuuɓal taw ko jeune France o muno debbi aussi de Mawlud Ibrahima Ahmadat wondude e koykoy mawɗi taw ko sinim ɗo ko landaji ɗiɗi taw ko FPC wonde e RAC mbawi kañumne wadde conférence mumen de presse ñande mawde nogas tati hono surtout ujunnaje ɗe nogas tati toon to Sebha woni 5e woni la force progressiste du changement woni FPC e gardugol Samba Thiam wondude e rassemblement pour une action globale woni RAG e gardugol Birane Da Wula Abeydi ɓe mbawi kadi hosɗinde e hono e namdade e on taw kadi ko laamu ngu e hani e garɗude kadi jagorgal taw ko ndendir e jaccingol woni ministre de l'intérieur e nde tottataɓe kay e wonde kay taw kadi ko récépissé mabɓe nde tawno mamo duuɓi 13 haɓe dogui hen wonde kay yoɓe keptini no landaji keddiɗi mbayni haɓe mbawa kamɓene wadde golle mabɓe taw kadi ɗeɓe jiiɗi wadde ɗe kono noon ha joni e oɗo saaha laamu ngudi koko sali tottudeɓe e taw kadi ko ɗin récépissé ji e wawde kadi wiide wonde e heptindeɓe e golle mabɓe ko ɗum ɗo ko tonguin noon e habaruji men ɗo e nder leydi kono Mauritanie taw koye dande Alassane Oumar Modji gorko mo Sarlogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heblo sukaɓe Afrique ayawo weltare TV.
Alhasan Umar Mboja gorko mo sarandogu golle man jodi pewi no fewi kumpital men leydi Mauritanie woni kumpital tigi jehetena ko ton to roso Mauritanie to yinton ceerno Hadi Sare martan men ko fate bange beto weeyo to leydi Mauritanie jam hire mada jam hiri Sar Abdullaahi Saar katante leñol mi salmini kala hettiyanke ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa mi addan ko fate ɓete weeyo ɗo e wertanko leydi Mauritanie front intertropical o wonat ko koddiɗo banggue rewo Nouakchott o rewa banggue worgo ladrar toon o wonata koddiɗo walata e oɗon situation addata toɓoji to banggue worgo hoddoji ɗiɗɗi lastaba guidi maka e gorgol jiile ɗe purɗoje poussiére to rewo lingerie e ladrar wuro Nouakchott keneli ɗi porata gummoto ko banggue rewo hirnangue e kammo mo hewata kaɗoje o ko musidɗo mon guiɗo mon Hadi Sare gorko mo dawolel sawtawol ɗo e Rosso Mauritanie ko den ɗumane meɗen pulloyo min koñi erima pullo jere pullo waalo pullo du ha to kokunda fulɓe fo ngare ndenten gonen neɗɗo goto wi Yahya Ndiaye wela dande wela segene gorko mo cilɓe mbañ samba yo jomiraɗo nawru yeeso ko mbatta ko sendi wi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena to leydi Mali jagorɗo woni Abdullaahi Mayiga holliti gouvernement leydi Mali ɗum ko subaka hanki o yaltinde ɓe communiqué ko fate banggue sumgoji gendi leydi ndi tijjenoɗi 4 février dawal gadingal 17 février dawal ɗimmala taw koye 2024 ɗin sumgoji dirtinama taw kadi dirtinɗum ko laamu transition leydi ndi ɗin sumgoji tijjano ko sumgoji bawɗi artirde laamu ngu e juuɗe civil en ɗum koye caggal sumgoji kono dirtinama dirtingol ngol noon ko dirtingol koyfugol kono kadi datmum holliraka holliti noon no dirtinira ni oɗon date so ƴettama kadi maɓe gartuɓe karana yimɓeɓe on date ko holɗum ko wona ɗum ko noon o holliti jeeyi sababu ngol dirtingol ko caɗele technique kamin nden ka e ndera leydi ndi to Sikasso capital mo kene dugo commissariat de police Yahya Coulibaly oɗo dumuna kala ene yilotono suka debbo baɗɗo hoore mum ko commissaire taw kadi ko ñamanɗo yimɓe haalisaji kewɗi tampinɗo yimɓe no feewi on suka debbo nottotoɗo FT mo duuɓi 37 fawama jungo taw kadi fawima ko jungo ko dadiɓe BR oɗo saaha noon ma o daro yeeso suudu ñawore gam haalde ko jeeyi sababu omo waɗa hoore makko ko commissariat de police taw kadi omo ɓeto makko ko faali banggue golle hulɓinde ɓen yeeyoɓe e woɗɓe kala gam ñande umen haalisaji kewɗi no feewi jango ñande alet jawtuɗo henno tono ko biɗeɗo Koysa wuuro wiyetego Boya ne tawi nder commune mo Gabro taw kadi koye état mo Gawo yimɓe jeetato keddima e nder nguɗon jango ko ene tolno e daabeji kewɗe noon woni ko nawa hen ɓe erima laamu ngu nde ɓurata wawde walludeɓe to banggue ndenka e kisala gam teskadeɓe oɗo saaha banggue Gawo ene metti no fewi ha tenti kadi toon to Tombouctou haɗa ɗo gonɗen kotoji kewɗi koko bolokini wonande iwannoɓe toon to Algérie jaafuɗon iwannoɓe to Algérie taw ko addannoɓe carburant woni hen kadi ko fari banggue lugguimaji gueɗe goɗɗe kala gon wuuro Tombouctou wongo e caɗele mawɗe no fewi ha fayanma e nder état mo Gawo ha hande koye jangoji kamen worɓe jogitiɓe armeji siftinde noon guila tan caɗele gaari hakkude laamu ngu Bamako kamen sifande nde Alger sifande Alger 2015 mouvement Alger waɗ mo kiidala guila tan hakkude mabɓe herƴi wonande ministre mo loni sifodire laamu leydi Mali gam iwde yogay kawuji kewɗi ko ene beer kamen nokkuji goɗɗi kala oɗo saaha noon teskama nden kay kisal e nder ɗin diwanuji kala ene satti no feewi ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi ndi foti ma ɓeydu nden kay kisal manaw kadi armé celluɗo
yo gay nokkuji ha jam ɓeydo artude nder leydi Mali sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena dumbaɓe e nder dumbirdu ndo zére korayena ko le tawe nder leydi ndi ɓe keeɓi balle mawɗe no fewi iwde catal ngal nottorto ngala LONFPP ko ɓe noon gari toon heblude ɓen dumbaɓe taw ko heblo yañgo no fewi beele ɓen rewɓe worɓe dumbaɓe oɗon kaso gona kadi yimɓe joguiɓe métier so tawi jalti jomum wawa dañƴude tumni woni hen mabɓe noon koto banggue pâtisserie fiide mburu en wadde beignet en wadde ko wiyete croissant en e gueɗe goɗɗe fatude ɗiɗon fannuji kala ha jomumen ɓuura wawde yiitade hen hoore muɗɗuma to Niger paɗena ñame to Niger ñame yaltini cimtola tambiɓe ndenka e kisal to banggue ɓiɓɓe leydi ndi ɓe kolliti to ɓooli jippinoɗi toon to nder leydi to kene tolno e 53 département woni guure kewɗe woni ko jooli hen e nder région ngaji 8 ko wayno ñame Maradi Tahawa Zindera ɗiɗo hen nokkuji e nder ɓetongo ɓe ɓeti ɓe kolliti kene tolno 50 fittandu woni ko heddi hen ujunnaje 300 e go galle woni ko dirguiti ɓe noon ngala ɗo koɗi o saaha gonaɗo to Niger keddoɗen caggal nde holliti hooreji leydi France ɗo e mayirɗe hitande ma yaltin armée leydi mum kame ambassadeur leydi mum tawite to ñame lamorgo leydi Niger laamu leydi Niger holliti hen weltare mum mawde no fewi kono kadi ko wala ɗum ko konin koɓe leydi Amérique tawiteɓe toon ɓe kolliti maɓe jurni to no fewi lappi nden kay kisala gona ngala leydi Niger sen giwi to Niger koto Côte d'Ivoire paɗena jeegomo koninke mo hinde gendarmerie tawitinoɓe toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso ko kañumen goni nangaɓe toon e tawe e nder dumbirdu ndu waga ɗum ko caggal nde ɓe nanguira drogue jonɗo no fewi taw ɓe giwi ko toon to leydi Côte d'Ivoire taw koye kamaɓe biteɗe duwe kuwe kamɓe ɗon ko wona ɗum ko laamu leydi Côte d'Ivoire rokkiri yamirawo yoɓe ɓoore haaɓe laaɓe guitte ɓe ndiwe e nder armée gendi leydi ndi to Burkina Faso gouvernement leydi ndi yowi jayde witende Jeune Afrique kami jaydeɗi ceŋiɗi e nder jayde leydi France tawite to Paris ha e nder leydi France kala gam teskede kala koɓe kabri e nder leydi Burkina Faso wona hunde gonɗude fewi ɗum ko caggal nde Jeune Afrique windi ñande 10 windi ñande 21 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko fate banggue hollirde luural manggal ne tawe hakkude armée leydi ndi laamu ngu holliti ɗen gueɗe godani ko addude luural e feccude ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi taw ɗum wona gonga ɗum noon ɓe jowi kala ko fate banggue jaydeli leyɗele Europe walla mbiyen leydi France e ko yewiti e leydi France ngam holludeɓe ɓen kabrata ko gonɗi leydi Égypte ene heɓano sumgoji ɗi noon waɗata ko hakkude 10 lewru décembre 2023 o gonaɗo hakkude Al-Fattah Sisi kame lundiyankoɓe ma tenti lundiyanke mo weddi e nder kasso joolam jaberi paɗen ko ton to Yemen guerre mo Yemen hakkude rebel Houthi kame gouvernement keptinaɗo diɗɗal yaadiɓe Arabie Saoudite hen koñinkoɓe ɗiɗo jeeyaɓe to Bahrain mbasi pittal men hanki hewɓe gañi men ɗum ko caggal nde drone goto wedda weddi ɗum ko rebel mo Houthi tawiteɗo to Yemen woɗɗani keerol hakkude Yemen kame Arabie Saoudite yoɓi pittali ɓen koñinkoɓe ɗiɗo jeeyaɓe toon to Bahrain Mexico ko jaydiyanke goto e police goto mbasi fittal men taw koye jangu armée wangu ñande alen ne jofi altine e nder état mo Sanora ɓen tato tumaɓe en mbaɗi ngal baɗala mbiyama teɓa jamma beɗɗo hen Russie weddima kene tolno e 58 drone kon kala koye jamma beɗɗo hen to nder Ukraine holliti laamu leydi Ukraine wonande kene tolno e 26 appareil guerre mo leydi Ukraine woni ko boni hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garanɗena kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kefti malaki jam yo jaam Allah hiranena